Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray lanndal ngal haray ko fii ko yowiti affaire ittugol muudo on. Haray faala yo haray on ɓanginan jama on ko honno ittirtee, ko hombo ittantee, e ko hombo jonnetee, e ko honno waɗetee. Assalamu aleykum. E ngel ke, fii muudo on, ko hombo ittantee, e ko honno ittirtee, e ko homɓe jonnetee. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu ta'ala ala wa alam. Haray muudo on, ko ittata muudo, ko kala julɗo no waɗɗii ittugol muudo. Ko ittantee muudo kadi, ko kala julɗo kadi woodaaɗo kadi. Ittugol muudo on haray ko sunna tentinaaɗo. Muudo on kadi ko ittetee ko ado iidi on juuleede. On tigi itta balɗe ɗiɗi maa balɗe tati ko ɗuuɗi woo ado ñande iidi. Ko ɓuri moƴƴude e ittugol muudo on ko jemma iidi on, maa ɗum bimbi iidi on ado on tigi juuloyde iidi on. Si a ittii muudo on ado a juuloyde iidi on, haray ko muudo ittuɗaa. Si a accii haa iidi juulaama, si ittuɗaa, haray ko sadaka ittuɗaa, haray wonaa muudo. Ko hombo jonnetee muudo? Ko jonneteeɓe zakka ɓen njeetato. Ko baaso, e miskiin, e ƴantayɓe ɓen zakkaaji ɗin, e yimɓe heftuɓe daaɗe muuɗum, maa hara ko ñawliiɓe, maa mo laawol mum taƴi, maa hara ko fii sabiilillaahi, maa ɗum hara ko ɓen kadi sokaaɓe lerɗinteeɓe fii naatugol ka diina. Ɓee ɗon njeetato haanaa jonneede. Jooni non hikka, wano menen Bruxelles to, ko ɓe eɓɓi ko 5 euros par personne. Ittante non hooruɗo woo mo hooraa woo, paykun woo debbo woo, mokobaa woo, foppo ittante. Boobo so jibinaama wano wa hannde ɗoo ni, muudo on ko o ittante muudo hannde kadi. Ko ɗum ɗon woni ko fotta. Kono si tawii tanki o jibinaaka, haray muudo waɗɗaaki mo. So o jibinaama, leereeji ɗiɗi ado iidi on juuleede, haray waɗɗike mawɓe makko ɓen ittangol mo muudo. Si tawii kadi goɗɗo o hoorii, tawi o maraa ko o itta muudo on, haray no waɗɗii mo yo yahu o yiida e imaamu on, o winndoo, o inna mi maraa ko mi itta muudo on. Haray imaamu on, si muudooji ɗin ittaama, jonnaama imaamu on, yeesooɓe ɓen, ɓe ƴetta, ɓe jonna mo, o itta haa o gayna, yeru ko lutti kon, haray hannde kadi kan kadi o naftora. Haray mi anndaa si tawi ko ɗum ɗo wonno lanndal ngal. Yo Allah newnan en waawen ittugol haray muudo on. Haray non mo bee yo wakkilo kadi itta. Ko ɓuri moƴƴude kadi ko yaa ittir ka hoorirɗaa ɗon. Enen jooni wonɓe Luxembourg ɗo, men itten ɗo. A naynugol ɓe ittanay lan Lagine. Ko ɓuri e moƴƴude ittugol muudo on kadi, hara ko ñaametee mo ñaamuɗaa on e nder lewru suumayee ɗo. Amma non si tawi enen ɗo jooni a soodii saaku maaro ɗo jooni a jonni goɗɗo hawnaaki no gasa o jaɓataa ma o hittintaa e mum, haray karamokooɓe seeɗaaɓe hino jaɓi hannde kadi haray yaa ittu mbuuɗi ɗin jonna. Mo bee no yo wakkilo itta ko adii iidi on juuloyeede, wallahu aalam. Haray e weltanike ustaas en, no ɓe maakirno, inchallah, haray woodino kañum kadi e nokkeeli ko kamen nani woɓɓe no inna, wondema sonnaajo si no sowi, haray yo ittane. Fii wata ɗum no ɗum waɗu iltibaas, yani jilɓa woɓɓe goo, haray lanndano musiɓɓe men toowɓe alluwal e goo kadi. Ɓe inni haray si a waɗi hino yiɗaa, harma ko moƴƴere waɗɗaa, kono non waɗɗaaki. Safe si yewtiraama no wi'aama ya ittan sonnaajo sowiiɗo, haray na ya faamu wondema ɗum ko farilla e dow maa. Waɗɗaaki de, si a waɗi non kadi haray ɓe inni bonnataa fus ka diina. Kono non ko wi'aa ko wooduɗo on, bi maanaa sonnaajo on fanni o jibinaali, boobo on waɗɗaaki mo yo ittane. Kono ɓe maakiri ɗo non, donc haray mbuɗɗin kadi si tawi a waawi ɓeyde 5 euros kadi ɓe inni na ella. Wa man tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lah. Si a ɓeydi a inni a yoɓay 6 euros, ma waɗiray 7 euros hoore nde, parce que juulirɗe goo ko 7 euros waɗi, juulirɗe goo waɗi 6 euros, woɓɓe goo waɗi 5 euros. Moyen on non ko 5 euros. Donc e tawara ɗin ɗo a waawa ittude ado iidi on juuleede. Hara e nder ɓe ɓe maaki jonneteeɓe ɗo kadi ɓuraaɓe non tentineede ɓen ka karamokooɓe sunna ɓe fotti ɗon, haray ko waasuɓe ɓen, miskinaaɓe ɓen, mbiyana waasuɓe ɓen. Ɓeeɗa fof no waawe jonnoyeede ka jakka, hara ko jakka njano, mo itteten jakka jawdi ndin hitaande, hitaandeyankoori ndin. Amma moodu Eidul Fitr on ɓe inni ko tu'matun lil masakin. Yani ko ñaametee wonande ɓee ɗoo. Ƴettetaake naɓe walliniren fii juulirde. Wi'en, "A hino min muudo an on jooni darniree ka juulirde." Non. Ko fii ɓee ɗaa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, naa yo gooto ar ñande julde tawa hara kamɓe ɓen miskinaaɓe wonɓe ɗon kadi hara ɓe weelaa, tawa an hiɗa ñaami a haari kamɓe alaa ko ɓe ñaama. Ɓe maaki wonaali gomɗinɗo, on tawɗo hino haari kawtal mum hino weelaa. Donc ɗum waɗi haray no moƴƴi ya ittu ka wonɗaa leydi ka wonɗaa ɗon. Wayi ɗo buy nodda e men lanndo, ene ustaas jooni non min miɗo mari yaayiraaɓe, ma meɗen mari woɓɓe ka hoɗo amen, ɓe tampi, ɓe waɗi ni e ni, ni ɓen no tampi. Si ɗa mari feere, Ɓeynguure ma no ton ma aɗa faala ittirande ɓen ton, ɗa waawi jonnude ittana ɓen ɗon ko ittirten ton. Ko an wonnoɗaa e ɓeynguure ma no ittirana on ɗo. Ɓe ɗo heɓa, ɓe to heɓa. Haray ɗon ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Min ɗo miɗo jogii ɗo wano lande haa ɗiɗi. Landal aranal ngal ko yahoowo golle hara o naatay e alansara. Hara naatugol makko ko golle alansara on faandike. O waawata juulde ka galle, o hewta ka golle hara alansara on no manki. O haɓɓoo non fanaa on haa yawtita seeɗa, o ɓeydita, o juulida fanaa on e alansara on so o yaha ka golle. O haɓɓoo haa fanaa on feƴƴa. Eey, seeɗa pour o juulida ɗin non o yaha non ka golle. E mo waɓɓudu tawi e nder avion, tawi o waawata daraade o juula walla e nder train. Haray ko honno o waawiri juulirde ɗon? E kadi haray janngugol Qur'aan, en yiyay ko ɓuri kon ka men si Qur'aana janngaama, hatimol Qur'aana waɗee. On hatimol Qur'aana haray ko honɗum haray o jogii ko, maanaam haray ko farilla e mum ka haray ɗum ɗon haray no iwta goɗɗum e janngugol Qur'aana on si yimɓe hawti ɓe jippini Qur'aana. E haray fewndo ɗo kañum kadi menen ko men wowno wano Afrique duwanagol mawɓe mum si feƴƴini ko waɗugol qul huwallahu laabi 11. Kono no men wona jindirde seeɗa ɗon meɗen yi'ude changement ji seeɗa. Haray ko honno goɗɗo waawiri duwanoraade mawɓe mum feƴƴinɓe hara ko duwi kon tawoyayɓe. Haray ko ɗum ɗon kañum kadi haray musidɓe men kañum kadi no woodi ka jogiiɓe fatundeeji. Haray ɗo en sakondirde hewrindiren fatundeeji ɗin, duwondiren. Men on jaaraama haray. Assalamu aleykum. On weltanaama lande ɗen, ko lande labaaɗe, kono haray jooni paykun kun fuɗɗo karamoko en gayni to, inchallah, haray ko lande ɗon ko. Haray en attoray ko wiɗon kon landal aranal ngal fii, hono woni aran? Ka juulugol, eyo, fana ɓay haray ti yahay ka golle. Wiyen ka contrat ji. Ɓay ɗo o anndi ko bateau wi si engi e fof e nder maggi. Donc ko Europe. Anndi si waɗee ɗo lande enen ɗuuɗaade landaade kam en Afrique, parce que ton ɓe nganndi ɗum ɗon alaa ɗum. Amma noon ɗo a ara woni joɗɗa yeeso patron signon contrat ɗa naatude golle ka. Tawi jooni mo signi contrat fii gollugol. Hara ko ɗum woni haqqe ma on e haqqe patron e dow ma. Haqqe ma on ko ya gollan patron on ko halduɗon kon leereeji ɗi. Haqqe patron on ko si lewru lanni yo yoɓe. Ka ɗiɗo woni fondation ji ɗi. Hay si goɗɗi gono ton kono ɗiɗo woni même foundation on. Gollan mo leer 8 ñande o haa lewru timma. Si lewru timmi, kan kadi ina yo wonu ɗon haa lewru ndun heɓoya kadi balɗe 10 so yoɓe. Ko yo yoɓe si lewru ndun timmi. Ko ɗum woni contrat o. Tawi ɗo ko contrat ko an e hombo signi. An e bani Adama signi. Wondema a gollude o yoɓe. Tawi jooni noon wi'en min mi ari mi landi ko Oustaz Abdallah mi signu contrat min gollida. Min signi min e ɓee ɗo golle, ɓe ƴetti lan. Faamude haa ɗo? Mi yaha ka Alhaji en ɗo, minna kadi ɓe faala ɓe signana contrat e hoore contrat ɓee ɗo. Fof noon ko leereeji gooti ɗi. Jooni si tawi mi yehi gollal ngol Alhaji en, ko kamɓe woni deuxième patron o. Premier patron o, mi leeti ka leereeji makko ga, mi ari min haalay gollogol nokku goo. Haray ko min tooñi patron an ɓee ɗo ka, haray ko kamɓe tooñi lan. Haray ko min tooñi, parce que mi accu contrat mo mi signi ɗo on, mi yehi mi gollanoyi woɓɓe goo e hoore contrat maɓɓe on. Au moins, si tawi ko jemma mi waɗirani ɓee ɗo, ɓee ɗo ñalorma, ko min anndi si townay. Ka, kono contrat an fof ko leereeji gooti, fof ko ñalorma. Donc, haray ɗon ko min tooñi. Jooni noon, hiɗen signalno enen e Allah subhanahu wa ta'ala contrat, wondema hari ɗen ka keeci ben meɗen, o wi'i, "Alastu bi rabbikum?" Na mi woni joom mon? Wi'ɗen, "Bala, ko an jeyi men." Donc, ça veut dire ko honɗum duwaɗen mo waɗde? Waɗande ko en rew mo. O wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraali jinna e bani Adama so wonaa ɓe rewa. Contrat, kana contrat? Ko contrat. En signi enen e Allah, hari déjà en araali ka aduna ɗo taw. Tawi ko gaynen ɗo yehen noon signi ɗen contrat enen e patron. Ñande jootoɗaa an ko Ibrahima wiyeteɗaa, na Paul, na Pierre. Patron on inna ene Ibrahima, jooni noon a ari a faala golle ka ɗo. Min noon golle ɗen ka condition an ɗo, leer 8 on fus alaa toon ko fowtete. Wi'a gasi. Juma juuloytaake. Ko ɗum woni priorité o. Gasi, signé. Ko honno wiyeteɗaa? Ko Ibrahima. Paul ara. Paul, Pierre, golle ɗen ɗo ko ñande o juma, man taw, ah, min ɗum déjà na mi julɗo, kono haaji nange juma. Paul e Pierre e Ibrahima e Ahmadu signi contrat gooto, wonde maɓɓe golla e juma, ɓe golla e waktuuji ɗi fof kadi. Ka. Tawi, jooni noon Paul e Pierre e Ibrahima e Muhammad, ko gootum ɓe mari. Ibrahima e Muhammad no mari contrat mo ɓe signidunoo e Allah subhanahu wa taala wondema ɓe reway mo ka. Tawi donc on ɗon no doit respecteede. Jooni ka min, ka Ibrahima ari ɗon ha patron, jooni noon menen julɓe, ko min julɓe, min ko mi Ibrahima, ko mi julɗo. Sako an si mi gollaniima ha o leer kaarijo ɗo, si o ɗo hewti, si tawi ko leer 8 mi gollayno, donc si mi gollaniima bimbi ha e 14 heures, miɗo doit juulude, miɗo doit heɓude 10 minutes. Salligo juula ma ɗum 5 minutes, si tawi miɗo salligino déjà. Nde miɗo fuɗɗo golle, miɗo waawi salligaade, mi ƴetta 5 minutes julde nde. Allah wi, "Ittaqullaha mastata'tum." Ɗon mi arta, mi ƴettoya ɗon Bakara e Ali Imran, miɗo signani ka patron am golle, mi inna mi juula e ɗon minute 20. Hara mi janfike mo kadi, parce que ko mi jonnu mo haqqe makko on ka. Donc haray ɗon ka raɓɓinɗingol, ko yo mi taw min e fewndo ko min e patron am e signayno, mi holluno mo ko mi julɗo. Donc si juma am hewti, miɗo waawi landaade patron am, si tawi mi waaway juulude juma, mi signa on contrat ɗon. Si tawi mi suusi, si mi suusaali, mi signa ɗon wonde ma wa hannde kadi marsata. Donc si mi signaali, mi yaha mi suuɗo, mi juula. Ñande o nangi law wonde a wolanaano lan yaltu. Haray ko min bonni kadi ka. Donc si tawno noon min e waawno ɗum ɗon, haray ɗi question ji ɗo arataano. Parce que o question ɗo wonande ɗo na fii mooɗon onon. Ko fii men en fof landi ɗen. Enen wonɓe Europe ɓen. Parce que ko fii men en fof, en fof, kala wonɗo gollude, e hiɗen anndi ko noon woniri. Hewtata golla tun inna patron ma waɗde leer julgol yoni mi yehi mi juula, o signidano ɗum ka contrat. O jaɓɓoyta. Tawi jooni noon, aren ka wiɗon ɗon, jooni juulugol fana o, puusina mo ka yeeso, waɗa jam'u taqdim ma jam'u ta'khir, ko ruksa o waɗana ko wonɗo voyage ude, na wonɗo golloyde. Wonɗo voyage ude, mi fokkiti ɗo jooni, wano menen mi fokkiti jooni Bruxelles, min inna donc alansara heewaali, kono ɓay min fana juulama ɗo jooni, meɗen waawi julde ɗo fana e alansara, min artira ga. Ma ɗum o, min acca ɗo fana, min acca ha alansara o hewtoya, hay si ka laawol ma si min, ma ɗo min jooni alansara o naati, hara min juulano fana, min juula ɗo fana e alansara, no newnanami, parce que meɗen voyage ude. Ko ɓee ɗo newnana hawtindirgol ngol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe hara ɓe ka jihaadi, kono ɓe newnano kam ɓe accu ɗon julde nden. Donc enen noon, so en heɓi o excuse ɗo, haray ko enen ɗaɓɓani hoore mum e excuse ɗo. Jooni noon no woodi woɓɓe goo ɓe alaa yetaade patron, woɓɓe goo ɓe juulay, ɓe suuɗo toon ɓe juula. Si patron ma nanngi ma toon, kañum kadi o inni a juulataa toon, ma o yaltini ma golle, wiya patron on moƴƴa. Haray le a wolanaano mo a waɗa e ɗiɗo. Donc haray si waawi suusude yeetogol patron on, hiɗen mari des contrat mo signuduɗen e Allah subhanahu wa taala, haray menen ko min julɓe, min hewti o leer ɗo, hay si ko a feƴƴinti leereji ma ɗi. Si ko 15 heures gaynanoɗa, a ƴetti 5 minutes e leer patron on, golla ha 15 heures 10. Déjà ƴettino 10 minutes juulugol. Ma golla ha 15 heures 20, déjà ɓeydanama. O welday ka weldata? O welday. Pointa ka série fof pointi 15, an pointa 15 heures 20, yalta. Fii on ɗum 15 heures 20, parce que mi ƴettuno 10 minutes ka golle ma patron. En haldano, yo mi ƴettu ɗin ɗo. Ko haalno ko mi gollande 8 heures, donc mi taw mi ƴettu, mi taw yo mi wattu ko mi ƴetti ko. Halas, ɗon gayniren ɗon. Ɗimmun ɗum, ko mi annditi kon, ustaz en on tuma hatta ɓe ɓeytay, fii waɗugol khatmu. E, no woodi piiji goo. Ustaz, khatmu on, on laaɓi yewtude seeɗa ko fii ka julde yo contrat ko nawde ɗa immin. Min kasi jooni kadi ɗum jonto min. Si ka khatmu bikki, ka sikki ɗon den. Non, ka avion, avion. Ka avion, wala juulugol ka avion, haray no newnanama kala no jooɗorɗa, kala ka ngal fewti ko ɗon qibla ma on. Parce que avion je goo jooni déjà, wano avion je, wano ɓen ɓe Saudi en ɓe ma Qatar, kamɓe déjà jooni ɓe waɗino place ka juule. Ganda si fof yii. Hiɓe waɗi nder ton, a yahay salligoɗa, ara, hiɓe waɗi rideau ji ka hakkunde ka avion wal ton, no woodi ka darɗa juula, ɓe waɗi bouchon kadi holluma qibla on. Ɗon déjà facilité no woodi. Si tawi noon ɗum ɗon alaa, ko avion wal ngal wona julɓe, ma ko julɓe goo kono ɓe waɗaka juule. Hiɗa wondi e salligi ma on, ko ya jooɗo ka juulande ka jooɗɗa ɗon, anniyoɗa ɗon juula ɗon. Ka ngal fewti o, ka fewtuɗa o, a wata wiide ma yiɗuɗa fewta qibla. Ka ngal fewti o, ma an ka fewtuɗa ko ɗon qibla ma o. Allah subhanahu wa taala jaɓay julde nde, inchallah. Hara ko ɗon juulirte ka nder avion. On tigi anniyo ɗon, juula waktuuji mum ɗon, haray waktuuji ɗi feƴƴiraali mo. Si ɗum ɗon feƴƴi fii khatmu ko lanndi ɗon kon, haray no woodi aadaaji ɗi l'islam tawri en, o ɗi acciden e mum. No woodi goɗɗi goo ɗi islam tawduno ko aada ɗi bonniti kadi, itti few. Wano khatmu, si en yehi yowɓe wano Makka ma Madina, e yehi hajju ma umra, o yi'ay ɓe waɗa toon khatmul Qur'an. Kono ko nde tuma, ka julde suumaye ɗo, ñande lannata, e ka khatmu ma, ñande nde timminoyte, ko janngugol, imam o jannga, hara no juuleede ka darnde sakkitore, ɓe gayni fatiha watti qul huwallahu ma ngol, ɓe watti ɗo wo, ɓe imam o jannga ɗon, fof jaɓa amin. On khatmu ɗon, hiɓe waɗira ɗon. Kono enen khatmu men, ono gasa mo falɗo lanndaade mo, si en janngi ɗo Qur'an haa en gayni, ƴetto en khatmu mooɓondiren e fof janngen. Ko noon lanndi ɗon ka. Haray o ɗo, mi alana dalil wiigol hino harmi, mi alana dalil wiigol ko o sunna. Na noon o sunna kam, pardon, ɗum ɗo na sunna, hina farilla. Si a janngi Qur'an on an tun a gayni, a waɗani hoore ma khatmu, a janngi ɗum ɗon, seeɗa yeddondiraaka, iskal ala. Ko yeddondira ko gaynugol haa gayni, joɗɗe waɗen kuruwol, wi'en awa ma khatmu on fof jannge, awa si ɗum kadi gasi, ɗum kadi haray ɗum anndi, ɗum anndi de alhaali ko won ɗon ko mi alaa wolde. Donc haray ɗum ɗon mi accira Oustaz en ɓe homba ɗo, inchallah. Salamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Haray wallahu taala ala wa alam. Haray piiji ɗin wona on khatmu ɗon, on khatmu ɗon, waɗugol mo ɓaawo en janngol Qur'an on haa timmina, ella alaa e makko haa ñande heɓuɗen dalil ko inni wondema himo harmi. On tino waawi, si tawi ko wiyetee khatmu, a gayni janngol Qur'an on haa gayni, a timmini, toroɗaa non Allah subhanahu wa taala on ko moƴƴereeji aduna e laakaraaji. Tawti kay no tawa e leereeji ka du'a jaaboto, si tawi Qur'an a gaynaama janngeede. Sey noon Allah newnaniima, a timmini Qur'aanaare nden, haray hannde kadi a janngu ɗo khatmu, toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala, haray hino laɓa ella alaa e muɗum. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, o jannguno simoore Baqara nden, duuɓi 8 himo janngude nde. Baqara, so o gayni suuratol ngol. Ɓay o gayni ngol nden ñande, o weltino, o yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o hirsi ngelooba weltanagol Allah, o ñammini miskiinɓe ɓen. Sey hara ko ɗum ɗo woni hadaf on, haray no moƴƴi. Hara na en jooɗo ɗo noon, sennditen Qur'aan on. La. Sennditen mo bee jonna, ƴetta gokku, ƴetta gokku. Noon haray nde timmoyaare. Kono waɗirte noon. Amma no wona janngireede noon, no Sudaysi en ngeerta noon, maa ka suumaye ni, ɗum no ko khatmu haray mo laɓa. Wallahu a'lam. Enen no ka fii du'anagol mawɓe. Ala, maa ko no fii du'anagol mawɓe. Haray du'anagol mawɓe, ko ɓuri e moƴƴude kon e du'anagol mawɓe ɓen fof ko si a batte moƴƴi, golle moƴƴe fof goɗɗo waawi du'anaade mawɗo mum. Si a juuli, a gayni, a torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mi torike ma, yaafano la yumma an ɓen an. Rabbi ighfir li wa li walidayya. Ko ari kon e aayeeje Qur'an, a janngi ɗe aayeeje ɗo hino moƴƴi. Kono amma précisegol wi'ugol ko ma waɗen qul huwallahu laabi 11 ma laabi 12, ɗum dalil jolaali e muɗum. Si a gayni janngude Qur'an, a du'anike mawɓe ma ɓen, Allah hewtinoye. Si a juuli batte julde, a torike, Allah hewtinoye. Sa yehi a hajjoyi e innde maɓɓe, a inni ɗum ɗo ko anniɗa ko hajjanoygol ɓe ma, ma ko waɗanoygol ɓe umra, ɗum ɗo fof baraji mum tawoyeɓe. Goɗɗo no hajjana mawɗo mum feƴƴinɗo. No hajjana mawɗo mum wuurɗo kadi, si tawi o waawata hajjoyde hara o nawyi. Kono tawata an hajjanoyɓe on hara kadi tawa a hajjino. Ma o hajji mo yinɗa hajjanoyɓe on tawa on kadi ko hajjuɗo. Sellata ya hajjanoy mawɗo ma on, ma go on ɗo wo hara an a hajjaali. Ma inna goɗɗo go hajjanɓe tawa on kadi na hajjuɗo. Haray ko ɗiɗo ɗumaaji ɓuri moƴƴude ka asaruuji, ko ɗum ɗo woni ko joli ko du'anagol mawɗo mum, haray ko e batte ɗiɗo. Haray ɗum ɗa min yaal dalil e muɗum wi'ugol ko ma waɗa qul huwallahu laabi 11. Wa billahi tawfiq. Ustaz, ma ko ɗum woni ko ɓeyto. Haray ko jottinaade. Alhamdulillah, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim sallallahu alaihi wasallam. Haray, wallahi, Alhaji Usman en ɗo laɓɓinani en bos. Parce que ɓe, ko ɓe artirano en tan ko contrat. Haray ko honto e comprimé ji ƴettata Allah subhanahu wa ta'ala okkore golle ɗe tawata a gollay a heɓe waɓutu ma on. Ko an tigi taw comprimére aranere nden. Ko an tigi taw a ƴettay décision, ƴetta moƴƴina anniya ma on haa moƴƴa, a faalaaka golle wo golle. Golle wo golle no ɗe wayi, si a rewata Allah subhanahu wa ta'ala, si a juulata e majje, haray ɗen non a faalaaka ɗe. Laɓɓinana non to Allah bos. E wattude e hoore iman timmuɗo tis e kulol Allah. Si a waɗi ɗum, ko wallahi Allah subhanahu wa ta'ala okkorte golle ko tawata a juulay tawa a ala problème fes. Illa ko wona ɗum kon, si Allah dandu, o jarribaade ma, ndaara si ko goonga, a laɓɓino ɓernde nden moƴƴa, o jarriboto ma ɗon, o yaltine ɗon ndaargol, so tawi ko siir ko waɗɗa ka ɓernde ko, ko ɗum woni nder ton. On tuma o ƴettay golle ɓurɗe ɗen ɗon laabi 100 o kadi o jonne. Ɗum noon waɗi laabiiji bus. E waɗe misal gootal, misal gootal maa ko e ɗiɗo e pet. Musidɓe men ɓe immike ɗo yewgol ittugol pont. Ɓe ittata pont ɗon, goɗɗo e musidɗo men alaa jantaade innde makko. Ɓe, o inni, tigi tigi on kanko haray juma on, o waata hadde juma on. O yewti patron on, o inni, "Jooni patron, min on ɗo haray ko mi julɗo, haray juma on, mi yaha juulugol juma, haray on leer ɗon tuma woni a yoɓay mi, o a calculé non, e itta ka mbuuɗi am." On tigi wi ɗum. Après, ɓe golli ɗon. Ɓe heddi ɓe fof, kanko tuma hewti o, o yaha o juuloya juma, o landi ko ɗum ko combien de temps ƴetta, o inni no gasa mi waɗoyde 30 minutes, ma 1 heure de temps, maximum 2 heures de temps, kono ko ya ittoy kam mbuuɗi am. Mo hoolori Allah. Leer on hewta tun, o anndintina mo, ina kaarijo, leer ma on hewti ko ka juma. O yaha, o yaha, o juuloya juma on. Ɓe woni ɗon haa lewru ndun timmi, ɓe ari ka yoɓugol. On tuma o yoɓi ɓe, o yoɓi wonɗo yawde juma on, e ɓeyɗa fof timmi. Tis, wonɗo yawde juma on, a yejjiti mi yewtinoma mi yaha e juma. Ɗa ɗo idde leerji ɗiɗi ma leer gooto ma taran kan anndi ko honɗum e honɗum yetta ɓay harɗa remarque de ko leero mo mi yehi, ko leero mo mi arde. Ɓay no kaarijo, portojo wol ɗum. Si ko yetta sojo ma yetta barijo, mbiyen har ko yetta so yettete. Mi yetta bari ɓe sika ko min. Ɓe on tuma inni monsieur Sow, mais toi aussi, prière ma on kadi ɗum no tawa e culture ma, on no tawa e diina ma an ka, o inni hi, non, min, an e ɓeɗo ɗo, parce que ko gootum yoɓata on. Ɓeya fof ko waɗi ni, billahi wallahi. O yi ɗon kadi goɗɗo ko kadi yehi kadi ka o signata contrat ko sasen maaki ɗo. O wi'i, o signata contrat o ɗo, o inni, "Ha, min noon kadi de hare miɗo mari taw gokku tunni anin kullan si miɗo signide contrat." O inni, "Gonko woni kun taw?" Wo taw ko 15 minutes pet. Wo no gasa 15 minutes, no gasa ko 10 minutes, gasa kadi ke wona ɗuma. O inni o fiyo ndu, parce que min ko mi jullo, miɗo duwa on tigi no mari waktu no gasa goto tawayɗo langa, amma taw o langa laabi ɗiɗi. O inni, "A, o, ko fiɗum ɗon tun anima?" O inni, "O signé, o signé contrat o." Ɓay ɓe signé contrat o, o yehi noon ka golleteɗo, ɓe fuɗɗi noon gollude. Tawi julɓe goo no toon buyi, haa toon alaa ka juule ɗen. Fuɗɗete juule toon, ƴetta tapi makko kon, o yaha ka vestiaire o weƴƴita o juula. Wa ɗon kadi continue noon haa jooni noon, ɓe waɗi polémique ka ɗuma toon, ka ɗuma toon wondema, ka harno juulde ɗo, hay ko woni turaade ko menen haray no ñiddude men, woɓɓe wolu billahi wallahi. On tuma directeur on inni jooni janngo e 9 heures, woto yawdey ka golle, miɗo faala yidde moɗon 1 heure de temps réunion. Ɗo anndi kamɓe ko noon, kamɓe waɗa e masura. Enen mo kala hoccoro tun waɗa ko faala ko accon hakke noon. On tuma ɓe ari ka salle, ko annduɗen ɗon, ka golleten ɗon. Ɓe inni o jooni noon, so, wiɗen wanno message yetta sojo, oto sikku noon ko kanko de, oto. Ɓe inni so, ɓe inna o awo, wo ɓe de inni kon ɗa julde ga kon no lorrude ɓe, ko ni, ko ni. On tuma ko honno on tigi waɗi? O jooɗi o miiti, o inni, "E nela ko fima an Allah mi woni waɗde." On tuma o annditi ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sa fotti e ɓurɗo ma doole, janngu ɗum ɗo. O juuɗe o wiigo ɗon, "Allahumma inna nas'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allahumma kfinihim bima shi'ta." Billahi wallahi. Ko ɗon directeur o inni, "Ah, attendez, attendez, je me rappelle quelque chose." O wiya, "Vestiaire men kiɗɗo wonno ley ga. Est-ce que hani, fus, en ala waɗde ɗo huunde ka?" Ɓe ni wo, jooni julɓe ɓen fof yo juula ɗon. Billahi wallahi tallahi. Jooni noon, ɓe on yewe itti toon, jooni julɓe fof kadi arti weƴƴitte ɗon no juulde ɗon, ɓe waɗi ɗum musalla ka kaafo ley. Wonde ne hen si koye kaafara e ɗe weltori. Ɓe watti waɗde ɗum musalla. Hewti haa ko gaynta contrat makko on ko yalta ɗon. O ƴetti tappiiji njani ɗin, haa heddi tappi on tosu kun kun. On tuma, kun ɗon tappi on tosu kun, o na, mo accude kun ɗon. On tuma directeur wi, "Non, so, iɗa waawi accude kun ɗon, peut-être moi, je vais rentrer à Islam un jour, je vais prier ici, hein." Ah ouais. O wi, "Kono ko fof ɗo tawo." Billahi wallahi, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Sa jogi ɗum noon, ko ustate ko ɓe yewta ɗo nane mbaya noon, ko billahi goɗɗo si alaa ko wiyetee kon iman, o alaa kulol Allah, ko billahi nafa fus alaa ko arani aduna. Ko ɗon Seydina Ali, kamɓe ɓe résumi no ko wiyetee kulol Allah, accon hakko ɓe jiitu ko Seydina Umar résumi, gokku tunni ɓe fof ɓe résumi, waɗen ko ɓeɗa résumi ko, ɓeya ko woni ko al khawf min al jalil, wal amal bit tanzil, wal rida bil qalil, wal istidar li yawmil rahim. O ya landa, Seydina Umar landa, o landa en a yehi ka bulle woni, hare wataki paɗe, o ni wo kono yaroraɗo. Ko ya suɓu ɗo cikka ɗo koye ngal ko paɗa ko bulla ngal ala ɗo. To na koye ngal cikka ko bulla ngal ala ɗo. Kono warɗa ka. Jooni noon ko harmi kon, ko tata moodi o yiɗa yeddude Allah kon, ko ɗum ɗo woni bullal ngal. Wiya fa alaa ka tufude koyɗe maa ɗen. Par ce que so on tigi naato yiite, o tufi koyɗe makko ɗen. Jooni ɓay o wino to mi juuti, barakallahu fikum, yo on tigi waɗu anniye mawlanaaɗo ka ɓernde. Mi faalaaka golle Elopu si wonaa hara mi rewa e Allah taguɗo lan. Si ɓe yaltiniima kadi, wallahi ɓe jonta kadi golle ɓurɗe ɗen ɗon kadi. Ɗum ɗon kadi mi yii kadi preuve mawlanaaɗo ɗon kadi ko mbayi o wiyo to mi juuti, mi addane ɗon kadi preuve kadi ko goɗɗo kadi yaltinaa, o heɓi golle ɓuri ɗen ɗon kadi, tawi ko e pont mo yaltinaa, o heɓoy golle ɓurɗe ɗen ɗon. Aray, barakallahu fikum, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hay so heƴa miɗo lanndo ɗon lanndal gootal. Awa, bisimilla. Salamu aleykum. Haray lanndal ngal ko woni ko si tawi an ko a julɗo hiɗa hoori, hiɗa ƴetta golle yeeyugol ka ñaamete yeeyete ñalorma. An non ko a julɗo, kono golle ma ɗen non ko yeeyugol ñaamete ñalorma. Haray ko honɗum woni jaabawol? Bismillahi rahmani rahim. haray hino waawa sellugol, no waawa ronkugol sellugol. Si tawi ñaametee mo wonɗaa yeeyude on ko ñaametee dagiiɗo, hino sella ka yeeya. Si tawi noon ñaametee mo wonɗaa yeeyude on hinaa ñaametee dagiiɗo, sellataa ka on tigi yeeya, foti ko suumaye, foti hara hinaa suumaye. No waata sellugol. Amma masalan ɗo jooni sonnaajo an on, himo waawi ɗo jooni saggingol mboyri. O yejjitiino sukkar lannii ton. Woni ɗaɓɓa no yeelanɗaa. Si tawi sa tippoyke ɗon ka magasin, a tawoyay ton ko julɗo woni ton. Kon ko yeeyata ɗon haray hino daganii mo. Haray karamokooɓe ko honto ɓe yeddondiri? Ko yeeyugol ñaametee, hara ko ñaametee defaa. Yeeyugol on ɗon ñaametee, hara ko julɗo yeeyataa mo. Ko ɓuri jiccude kon ɗon waawataa sellugol. Karamokooɓe goo ɓe ni, so tawi hara on ñaametee defaaɗo ɗon kay mo yeeyataa mo, hara wonaa o julɗo, maa hara hay so tawi ko julɗo ko jogiiɗo nganto fii hoorugol, ella alaa e muuɗum. Jooni noon ɓe ni a waawataa anndude oo ɗoo ko fii honɗum haɗi o hoora, oo ɗoo ko fii honɗum woni ko o hoorani. Ɓe ni fattaqullaha mastata'tum. Si tawi a udditii jooni julɓe sooday, ɓe wonaa julɓe sooday, no sellanamaa haray ka yeeya. Hara noon condition ñaametee on ko dagiiɗo. Ɓe ni noon fii yaltugol ka subuha, si tawi hara ko jeyanɗaa hoore maa, naa a ƴettaaɗo golle, hara ko an udditi restaurant on, maa restaurant ñaametee hara ko defaa ɗon, accugol ngol yeeyugol mo ɗon ñalawma suumaye ɓuri labeede. Si tawi noon hara ñaametee on ko ñaametee kecco, hara so wondi soodii e juuɗe maa ko bee o defoya mo si o ñaama, ella alaa e muuɗum yaa yeeyu ñalawma suumaye, hay si tawi noon ko julɗo wonɗaa yeeyde. Wallahu alam. Hawnaaki no gasa ko so tawi futuro on hewti hara ko ɗum o huntoroyta. Assalamu aleykum. Aywa, jooni wawɓe marɓe lanndal, on waawi lanndal ɗo, ɓe nantina jooni, hay si on tima baagi ar wala gas. Bismillah, on ɓe kadi. Naam. Min ngaray miɗo lanndi, jooni ka suumayee ɗo hara goɗɗo moodibbo o waawataa hoorde, haray mo jogii nawnaare. Ko honno haray moodibbo o waawoyta moodibbo warude ɗum ɗon haa feƴƴa? Haray ɗum ɗo jooni ko mi lanndi. Eyyo, haray ɓen min ɗo lanndi, ka suumayee ɗo goɗɗo no mari nawnaare, hara o waawataa hoorugol, jooni noon ko haray ko honno o gerdata? Eɗen anndi Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi o ɓannginani en ɗum ɗon, o inni wondema hoorugol ngol hino moƴƴani en ka. Ko noon ni, wa in kuntum marda aw ala safarin, ko fa iddatun min ayyamin ukhar. Si tawi on tino nawni, maa himo e voyage, haray ko yo ñaamu, o yoɓitoya ɓaawo muuɗum. Amma noon si tawi nawnaare nden ko qualité ɗiɗi, ko nawnaare tanƴinaande ndikkay, oo ɗo haray o ñawndoto woni e nder suumayee o, si suumayee o feƴƴi, o hara mo anndi ko balɗe jelu o ñaamuno e nder suumayee, o yoɓoya ɗen ɗon. Wa billahi tawfiq. Wonande enen hara ko gorko maa si ko debbo, nawnuɗo o. Amma noon si tawi nawnaare nden, hara ko nawnaare nde tanƴinaaka sellay, hay ɓaawo suumayee, haray oo ɗo wiyetaake o yoɓoyay. Oo ɗo haray hannde kadi ko yehu e martaba honno etugol ngol. Ko ɗum waɗi hara Islaam o hino yaaji, hino newani en. Allah subhanahu wa ta'ala o wi o addiraali diina kan fii yo sattinan en. Haray oo ɗo ko yo etu, o ñamminay miskinaaɓe, berko ƴettata ko. Si tawi ko lewru ndu fof, ɓeydi hino moƴƴi, si mo faalaa mo waawi etude fof nde wootere jonna ka début lewru ndu. Si mo faalaa ñande ñallal ngal feƴƴi wo, o eta o jonna duwaaɓe jonnede ɓen. Ɗum noon ɓe inni ko sa'u min sa'i Nabi sallallahu alaihi wasallam. On sa'u ɓe inni ɗum ko wano fewndo, ko wano ko 1 kilo et demi hawrata ko on tigi etata kon si ko ñaametee on. Si tawi na ñaametee on kadi hara ko mbuɗɗi on a jonni ko a kalki on, ɗum ɗon hawrata kon haray jonna e miskinaaɓe ɓen ñallal kala. Ma ɗum mooɓindira jonnaaɓe fof nde wootere, haray ko noon on tigi etata, wa billahi tawfiq. Faamike? Naam. Naam. Mi suwal maari. Naam. Aray lanndal ngal ɗin, ko wano wuurirɗen Europe ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala hino daali, suumu li ru'yatihi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Hooree sabu yi'ugol ngol, taƴiron sabu yi'ugol mon ngol. Si tawi hara juule ari o yi'aali, haray timminee konti lewru ndu. Kono Nelaaɗo maakir non. Jooni non, ka wonɗen ɗo Europe ɗo, ko ɓuri heewde kon ko programmete. Alay calendrier hoorete ñalaande kaari. Ɗum ɗa alaa ka vérifiyeede, hay si ɓe vérifiyi ganndal an alaa ton ɗum. Wano jooni kadi ka taƴugol ɗo, ko ɓuri heewde kon, ɓaa aaden nanii hay jooni soy soy wonde taƴete ñalaande kaari. Wonaa lewru, wonaa ndaarede. Jooni ko honɗum woni ko Islaam on yamiri fii ɗum ɗon, ko honɗum kadi julɓe ɓen, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi maaki wonde manna yo hooreeɓe ɓen ka diina ɗofte. Si tawii kadi hara woni ɓe inni yo on hooru, haray hoore. Si tawii kadi ɓe inni yo on taƴu, yo on anndino, ɓe innino yo on taƴu, hara on anndino ko suumayee, ko on jokku ɓe taƴo. Après on anndoy ko suumayee, yoɓon ñallal ngal. Hay ko honɗum wasiɗon jamaa on e ɗin ɗon programme ji kadi? Sikki ɗo fof nani lanndal ngal ka, a tonjinaa filitagol. Bismillah rahmani rahim. Wallahu ta'ala ala wa alam. Mi ƴetta misal enen ɗo, enen jooɗiiɓe Europe ɗo ɓe. En mara ɗo ka waaweten ndaarugol lewru fii yi'ugol ndu, anndugol timmi 30 sabboru suumaye, maa ɗum timmi 30 suumaye. En mara ka ndaare. Jooni noon, hakkunde julɗo e julɗo ko hoolondiral. Enen e Mamlakatul Arabiyatu Saudiya ɗo, ñallal alaa hakkundeeji meɗen. Ko leere maa leer ɗiɗi woni hakkundeeji meɗen. Kamɓe ton, ɓe hoorirta sabu calendrier on. Ko ɓe hoorirta ko sabu yi'ugol. Ɓe ɗaɓɓitay lewru ndun haa ɓe yi'a ndu, si ɓe inna hoore. Ɓe ɗaɓɓitay ndu kadi haa ndu ɓe yi'a ndu kadi, si ɓe inna non ñaame. Ko ɗon kadi woni manba'ul wahyi. Wahyi on ko ɗon woni ko adii tippaade, ko ɗon kadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko nela. Ko yiiletee ko fof haray ko ɗon woni kala julɗo, ko ɗon woni référence makko. Enen ɗo ko waɗɗi en. A jooɗoto ɗo ndaara Saudi hara ko direct. Ka on tigi anndi ɗon ton hoorete ton, an kay hara ɗa renti ɗo ka télé. Si Saudi inni ɗo hoore, haray ko en hooru. Si Saudi inni haray taƴe, haray ko waɗɗi en enen kay ko en taƴo. Si tawino hara ko leydi julɓe ɗo wonnoɗen, ma julɓe ɓen no mari capable, ko ɓe capable ɗaɓɓitugol lewru ndun, haray ko ɓee ɗo jokkaynoɗen. Jooni non ɓee ɗo hinaa ɓe capable fii ɗaɓɓitugol ɗo, ko en jokku julɓe musiɓɓe meɗen wonɓe capable fii ɗaɓɓitugol yi'ugol lewru ndun, tawti kadi ko karamokooɓe hoolaaɓe. Fewndo haray karamokooɓe ɓen Saudi, si ɓe inni ɗun ɗo hino dagi, haray ko ɓuri kon 90% haray jamaa on hino yaakitori ɗun ɗon, sabu ko non Allah subhanahu wa ta'ala woni ko warriri fewndo, ko ɗun wata jaabaade e lannda nga. Amma si tawi hara ko yowondiri e ka meɗen, hara ka meɗen, Ligue Islamique on ton hiɓe falja, no ara faljere. Fuu no ara. Hay Saudi wonde ella hino ara waɗde. Kono si tawi ligue on inni yo hoore, ko waɗɗi ma ko ya hooru. Ta'atul wulaatu, ɗum haray ko waajib. Ɗoftagol yeesooɓe nga diina ko ko waɗɗi. Si ɓe inni en hooru, ko en hooru. Si ɓe innoyi en kadi en taƴu, ko en taƴu. Si tawi hara jooni ko suumayee ɓe ñammini en, maa ɓe hoori en sikke, hara suumayee hewtaali, bakkaatu fawaaki hay gooto e meɗen. Ko fawi ko kamɓe innuɓe yo hooru ɓe. Si masalan laamu ngu inni en hooru janngo, en hooraali janngo, si laamu ngu lettiri on tigi sabu ɗum ɗon, ɓe sokii mo, maa ɓe piyi mo, maa ɓe itti mo ka wonno, haray ko kanko woni mas'uulo, ko responsable. Haray tanki lamɓe ɓen ɓe innaali en yeddu Allah, haray ko en ɗofto ɓe. Ñande ɓe inni non en yeddu Allah o, haray la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wallahu a'lam. Lama on fitiren ɗon ɗen ka juulugol iidi on ɗon ɗen haa jooni, wonno ɗe balɗe ɗo ni ko woni arde ɗo ko no gasa woɓɓe ina ko talata, woɓɓe ina ko alarba. Jooni hara zone on ka wonɗa ɗon, ɓen ɗon ɓe inni ɓe juula e talata. Jooni noon hara ko e alarba duwa juuleede. Ko honno noon o tigi gardata ɗum ɗon si o juuldaali e maɓɓe te lewru ndu yi'aaka wano Saudi ɓe juulaali? Ko e alarba ɓe juulata. Ɓe ka o tigi won ɗon inni kañum ko talata. O tigi haray koye accu ɗon hara yahaali iidi, on nden ɗon hitaande ka haray ko honɗum woni on ɗon alhaali? Tawi haray ɓe maɓɓe kadi lanndi wondema si tawi haray ka wonɗa ɗon jooni ka ɓe ɓenni ɓe juula, exemple wano ko woni lanndude ɗo suumaye ni, wiye ko ɓe na juula e talata, kono hara wano leyɗeele luttuɗe ɗen annduɗen wiya kamɓe ɓe kono e alarba ɓe juulata. Na ɗum lanndal ngal? Tawi haray ko Cheikhna hafisahullah yewti ɗo ko ulama ɓe mari ikhtilaful matali e ka luutondiri ka fuɗugol e fuɗɗagol ɗuma on, ka fuɗugol e naange ngen, ka bi maana ka fuɗɗagol suumaye, ka lannugol suumaye. Ko ikhtilaf moolanaɗo woni e muɗum. Wano ɓe yewtiri noon, si karamokooɓe ɓen tawi jooni leydi hooloraandi ligue on, ko ɓen inni ko he hannde juule, fii ko ɗuma hon gootum, communauté hon gootum ɗo wiyata kañum juulata, haray na ɓen ɗo jokkete. Ko wonɓe ɓen ka ligue. Yondindiraaɓe ɓen e ndi leydi ɗo. Wano jooni enen ɗo Bruxelles ɗo e wiyata wano Luxembourg ɗo mbiyen ko leydi julɓe ma Bruxelles. Kono e nder Bruxelles ɗo no anndi communauté ligue islamique on no woodi. Hiɓe considéra kadi. Si ɓen ɗo fof hawti inni kañum moodi ko yo juule. E village gootum e nder village ji nder Belgique ɗo inni juulata, ma inni kañum ko janngo juulata, ɓe ɗo inni ko faɓɓi janngo juulata, haray ko ɓura jokkeede ko jokkuɓe e ligue on, wonde e jamaa on, wota wonde e seraaɓe. Haray ko ɗum ɗo woni haqiiqa on e muɗum. Bon, o anndi noon hiɓe luutondiri kañum kadi, karamokooɓe goo ɓe inni e dalil Nela sa sallam no o goɗɗo goo arno, o iwi Saam. Ka woɓɓe ko Yaman o inni, o iwi, o ari Madina, o inni wo kamɓe hiɓe hoori, ɓe yiino lewru ndun hanki. Tawi Madina, yimɓe Madina ɓen hoora, o inni wo menen ɓe yiino lewru ndun, men hoori. Nelaaɗo maaki awa gasi menen kala men yi'aali ga lewru ndun, ndu yi'aaka. Jooni si ardaama ɗon, hino waawa wiyeede awa leydi goo hoori tan sabu leydi goo yi'i. Ko ɗum woni luutondire ɗen hay ɗee balɗe mo heɗike o radio Kisal, wonaa ɗo heɗeede nokkeeli buy fewndo ɗo. On nanay wano docteur Mamadou ɓe, musidɓe men seennooɓe ɗo, hara ɓe landete sifa ɗen lande, hara on tigi si, hara miɗo yamiri jama o yo toujours heɗo radio. Hino wondi très important, ɓe landoto docteur ɓe ɓen heewɓe ko woni luutondire e sifa ɗin piiji. Donc haray eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, Allah moƴƴinan. Haray ɗon min ko mi wata wiide, ko yonti jokku e wonɓe ɓen ka ligue ɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓe, hara na jokku ɗum am gootum. Wa billahi tawfiq. Voilà. Ziyada tan ɓeydu kala Ousmane maaki ɗo. Masalan, enen Belgique ɗo, ma Luxembourg ɗo, sen humi ɗo e Tenerre. Lagine huma e Talatare. An humuɗo ɗo non e Tenen immoɗa non yaha Lagine. Sa hewtoyi Lagine. Belgique juula, hara Lagine juulaari, sellantama ka juula. Menas masala on nanike. A humii ga, kono a yehi juuloygol nokku o. Timmina jon 29, hara ɓe ga ko 29 woni ko hoore. Ɓe humi dunoɗaa ɓe. Mais leydi ka wonɗaa ɗon ɓe juulaari, dagantaako ma ko juula. A kontinina an e maɓɓe. Si tawi noon a humii ga, Lagine humii ñalaande goo, ɓe ga ɓe timmini 30, tawa Lagine nden ñande ko 29. Ɓe ronka noon juulugol nden ñande. An hara noon sa hoori bimbi nden ñande, hara ko jelu heɓata? 31. Waɗɗike ma hoorugol 31. A juulata leydi ka wonɗaa ɗon ɓe juulaani. A heɓay ɗen ɗon. Si woni contraire on, hara ko contraire on kay, huma Lagine, immoɗaa ara ɗo, Lagine juula, hara Belgique juulaani. Hara Lagine ko juuliri ko 29. Lagine juulira 30 kan, afwan. Ɓe ga ɓe juulira 29. Ɓe humidunoɗaa ɓen to, ɓe hoori 20, ɓe hoori 30. Ka juuluɗaa ɗon, ɓen non ko 29. A yoɓitoye ñallal ngal. A yoɓitoye ñallal ngal hannde kadi. Ko ɗum holli ka wonɗaa ɗon, si tawi tun ko julɓe. Masalan, si ƴetti Luxembourg ɗo, haray ɓe jogii ɗo ligue. Ɓee ɗo haray ɓe faamondiri e Saudi. Si Saudi inni yi'ii juule, hooreeɓe karamokooɓe ɗo ɓen fof ɓe jaɓaali ko ɓen ɗon inni kon, haray no woodi ka ɓe tippi. Kon ka ɓe tippi ɗon, ko ɗum ɗon jaɓetee, ɓe ɗoftee ɗon hannde kadi. Si goɗɗum hara hino ton, hara enen hay huunde waɗɗaaki en. Dalil ɗiɗo on, Sayyidina Umar ñande goo maakuno, o inni fewndo woni Amir al Mu'minin, o inni wo si ngelooba feggike e nder leydi Irak, kanko himo e nder Madinatul Munawwara, Allah lallitoyto mo yawmal qiyama, ko honɗum hanno moƴƴina laawol ngol, hara ngelooba mamba feggaaki. Ɗum ɗo ko hakkunde mummunte hunde kadi. À plus forte raison, si tawi hara ko bani Adam. Hara ko watta hakkil ɗon, lurre buy hino ara ka meɗen, hina hande, yiya nde juulirde, ina ɓay men juulata, ɓay men yiya, minen men juulata ɓe. Si waɗi ɗon jooni pan, ɗuma honno bandi ari ɗon, ko honɓe noddeten? Ko laamu ngu yo aru faabo en. Si haaju ma goɗɗo yani ka laamu yiltitotoɗaa. Ɓen ɗon haray ɗon ɗoftagol ɓen ɗon fodde ɓe yamiraali ma yeddugol Allah haray ko waajibi e hoore ma. Wallahu a'lam. Jonde ɗum watte ngal lanndal. Sonnaajo lannde ɗo wasi tawi sonnaajo ko reedujo, sowiijo, yani ka debi sowande nden, hara so hoori tampine mo, haray kon ɗum o duwa waɗde. Ɗum ɗo gerdata. Ɗo sonnaajo lanndiiɗo wo hara ko o sowiiɗo ka lebbi makko arani. Tawata noon si o hoori sonjay mo, haray ko honno waawata gerdugol? Karamokooɓe no yehi ɗon konnguɗi heewɗi. Si o ndaari o tawi hara ko kanko sonjoto, haray ko yo taƴu. O taƴa, si suumayee on feƴƴii, o jibinoyi e hoore jam moƴƴere, o yoɓitoya. Ƴettugol fawaaki mo. Si tawi o ndaari o tawi si o hoori, ko boobo woni ko sonjoto, ɓe inni wo haray ko yo taƴu. Si suumayee on feƴƴoyi hannde kadi, o hoora haa o gayna, o yilto kadi, o eta. Karamokooɓe goo ko ɗo yaari. Si o ndaari o tawi o sonjoto, boobo on sonjoto, ko yo taƴu. Si suumayee on feƴƴoyi, o yoɓite haa o gayna, o yilto o eta. Ɗiɗo nayi yaadi, tati woodi. Ko jicci non kon, haray ko yo taƴu haa o gayna, si suumayee on feƴƴitoyi, o yoɓata hara o etaani. Wallahu a'lam. Naam, ƴette wono lande seeɗaje kadi, wono ɗiɗi tun jooni ma tati, inchallah, haray ndaare no raɓɓiɗi. Eyi, ko ngal ɗon, a jaɓaama, ngal mi addi ɗon. Naam, haray ka neeniraaɓe kadi, si tawi fahim no ti landal, si tawi ɓe ami winndugol ko ɓe anndelde goɗɗo ɗon wara o yottina, inchallah. Ɓay haray ko en fof kafi darso. E ka worɓe ɓe nga kadi, inchallah, ɗo e ɓe kadi ɓe maakude. Haray ustaz no waawi landade ɓe kamɓe sonnaaɓe, si tawi ɓe mari ko ɓe nela taw nge landal. Hara ɓe awa winndugol ngol, no waawi ɓe nela on ɗon. Naam, ɗon ɓe mari ga enen worɓe nga. Ɗo on haray faami. Naam. Bisimilla, no waawi maakude ɗo, ɓe naltina. On fala landade fii waqtuuji julde, no wano ni exemple ara, Ko 1h30 juulete, est-ce que no dagii ko on tigi juula si 1h yonii ma e wano e 2h? Est-ce que kadi tawi on tigi no dagii ko juula e nder bus, autobus, tawi walaa tan joogol ko juulirde? Autobus, bus, autobus. Ok. Tawi, hara ko kanko doginde ka, hara ko passage? Hara kanko ne doginde. Kono o ginota ko hara? O adi ɓeyde wo en fof koye chauffeur. Enen ɗo fof kala marɗo responsable ko chauffeur. O andi si o chauffeur bus. Yo Allah waɗ barke landi ɗon, ko andintine ngo masala ɗo. Karamokoɓe go makuno. O e fof wattane yila, o ande kala on ɗo responsable ko chauffeur. Ɓe wi si bus wa nga sasi ɗo yimɓe 10. Chauffeur on dogini ɓe yimɓe 10 ɗo fof apparenti ɗanike haɗata bus on yaha. Si passager kadi njowo ɗanike lutti njowo hatta bus on ngal yaha ka. Si passager fof 10 ɗanike lutti meter tun e apparenti, e chauffeur on tun e apparenti on. Haɗa ngal yaha? Haɗata. Si apparenti e fof ɗanike haɗata lutta meter on tun. Kono si meter on ɗanike fii 10 tawti apparenti jo 11 no fini. Nga feway? Nga fewata. Ɓe wi wo ko ni wawɗen kadi ka cuuɗi meɗen. Ko enen Allah subhanahu wa ta'ala halfini. Lalo maaki kullukum mas'ulun. On fof ko on halfinaɓe. On fof kadi on landitote ko halfinaɗen ko. Haray weltanike ɓe landal ngal ko landal laɓal ngal. Haray si tawi e waktu on ko ɓenni ɗo joni hara ko 1h juulete, 1h30 on ti juuli 1h. Haray na ndargol calendrier o wigol wondema ɓe waɗi 1h30. Haray 1h30 on no respecté si ka juulirde, si tawi waktu on naati déjà hara e 1h déjà hara o naati. An hina julde jama on ɗa julde ma ka on ɗa ɗo julirde ala. Tawi 1h on hara ɗa andi waktu fana o naati hara ɗa wawi andi ɗum ɗo inchallah hara no wawi julde. Kono noon sellata yonti juulu si waktu on naatani. Hara no ko ɓuri moƴƴude ko calendrier ji ɗin ko na calendrier won ɗo. Joni ɓe inni wo no wodi calendrier ji waɗirteɗi fi commerce ɗum. Kulol Allah ngol ɗuytinoke e jama o. Woɓɓe ala landade si tawi calendrier mum mi waɗi ɗon est ce que no yaade leero. Ko min miɗo mari ɗo boucherie, mi yaha min a moƴƴinani lan ɗon calendrier. Waɗa ɗon mi publicité boucherie am o. Mi sodira calendrier o, fii ko mi juulira, kono hara o waɗa kañum faadude mum ko fii no publicité boucherie makko. Donc tawa no waɗa 14h juulde, kanko mo waɗi 1h. Sa ƴetti on kadi a inni ɓay o waɗi 1h ko calendrier mi juuli, hara kam fajjinde hoore makko. Anda calendrier moƴƴo landoɗa, te a anda ko woni on calendrier ji yaaduɗe leer ɗi. Julde nden no jeeya e sartiji sellugol julde nde naatugol waktu o. Ɗum e fottani ka. Par ce que sa sellaali, si julde nden, si sonno, si sarti on tawi timmaali, hara julde nden sellaali. Donc, ko taw waktu on naati. Si tawi waktu on naati gila e 1h, hay fi kala ka calendrier ko 1h30, sa juuli, hara no selli. Tawi feƴƴintingol ngol, joni ko 1h30 waɗano, kono an julɗa 14h, hina julde jama wonɗa juule ɗen, no wowi wonde hara ka, wonde kala, déjà ka calendrier ji ko 1h30 ɓe waɗi, kono hara juulugol ngol ka julirde ko 14h00, julde jama. Fiya yo tawta on julde jama ɗo, no ɓurma moƴƴande ndi a julde ɗum ɗo joni e 13h30 o, hara haɗa ko 14h wona juule, hara ko ɗo ɓuri moƴƴande. Amma ka nder bis, a mara tan nokku fof ka juula si wona ɗon, ko an woni chauffeur jo, ma a o ko a passager jo, ina nder ton waktu o yoni, a tañinaaki hewtegol nokku goo ka juula, ma heɓugol déjà nder ñallal ngal fof, a tañinaaki ka dariɗa ko continuer golle ma ɗe tun, ina wawi anndi yaade ka joɗɗa ɗon juula. Wa billahi tawfiq, haray ino jorta ka jaɓal, nel Allah wi, "Ittaqullaha mastata'tum", hule Allah bernotaake nano ɗo o. Goɗɗo no wawi julde hoore mbaɗɗateeri, no wawi julde hoore wano e bis ɗo kadi. Amma noon haray kon no juulirte, ko ya eɓɓu tun, a wata immade daro, a wata e ugginaade ka leydi ka. Tentini on an si ko a chauffeur on, haray eɓɓugol ngol ko ya hawre, par ce que na uggino ɗo ha ngal yaara to kadi. Ko ya eɓɓu kono hara gite ɗen iwaali ka direction ma yeeso, inchallah, arma ko Allah jaɓa julde nde, yo Allah jaɓan en. Naam, haray no waɗi ko ɓe neli o? No waɗi lande ɗiɗi ko mi landa. E haray sonnaaɓe. Salamu aleykum ta. Landal arnal ngal ko woɓɓe landi ɗo wonde manna. Woɓɓe wi'iɓe wonde manna juulugol ɗiɗi ma, tati, on juulugol ɗiɗi ma nayi adi fana on, e ɓaawo fana on, e adi alansara, ɓaawo alansara on, ɓe inni ɗum koko obligatoire man, koko ma on tigi warrano. Ɓe faala anndude si tawi hara ko non woniri. E ko honno ɗen ɗon kadi mono faala wadde, ko honno o gerda kadi. Landal ɗimmal ngal ko ɓe landi goɗɗo si tawi hara no imo hoorde suumaye, kono o duppay, duppu makko on iwi wo, si tawi o ƴetti lekki, kin ɗon lekki non ko gaz o pompata ka reedu makko, fiyo duppu on e jippano mo, o wawa kontinde suumaye. Est-ce que ɗum ɗon bonni suumaye makko on ka bonnaali? Landal tammal ngal ko no woodi saare goono ɗo ka jeyaa ɗon e leydi amen ndin ɗo, ka tawata ko worɓe ɓen tun yahata ka iidi, sonnaaɓe ɓen yahata. hay responsabilité maɓɓe ɓen ka juulirdeeji, sonna maɓɓe yaata. Kamɓe kadi enen arɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe alaa jonnude feu vert yo sonna ɓe yahu juula iidi on. Haray ko honɗum waɗan ɗon, laaɓan ɗon ɓe ɗen ɗon ɓe yahay ka ɓe acci ɗon, kamɓe kadi ɓe acci, kamɓe sonnaaɓe ɓen ko ka banngal sonnaaɓe de, wonaa ka banngal worɓe. Jooni noon, ɗum ɓe lanndi to, haray no woodi nokku ka ɓe yahata ka, ko ɗon tun ka ɓe inni yahetaake ɗon tun, haray ko si ko ɗon ɓe lanndi si ɓe yahay. Non, non, ɗon on ko saare nden ɗon woni yahetaake, si taara on tigi ari wano Luxembourg-Ville ɗo, ɗo kan sonnaaɓe ɓen ton, anaa ka arugol. Ah, ko e nden saare ɗon woni. Ko e nder ɗon saare tun woni juulirde nden, amma ko faaɗugol mayru ko maa ko hara sonnaaɓe ɓen woowaano, ma place alaa, ko wano non, kono non ko ɓuri tabitude kon, sonnaaɓe ɓen yaata ton kan iidi fes. Lanndal aranal ngal ko honɗum? Lanndal aranal ngal ko ɓe lanndi kon ko fii ka naafilaaji. Ala, ɗum ɗo mi janngaaki. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki e hadiisi selluɗo, wo kala on juulanɗo Allah, naafanɗo Allah, darɗe 12 e nder ñallal ngal, hara naa farillaaji ɗen, Allah mahanay mo suudu ka nder aljanna. Ɗen darɗe 12 ko honno ɗe naafirte? Si salli inni assalatu khayru minan nawm, juula darɗe ɗiɗi. Si woni haa fana on noddinanaama, juula darɗe ɗiɗi, woni nayi. Si fana on salminaama, juula darɗe ɗiɗi, woni jeego. Si wonoyi haa futuro on salminaama, juula ɗiɗi, woni jeetati. Si geeƴe ɗen noddinaama, ado juuleede, juula ɗiɗi, woni 10. Si geeƴe ɗen salminaama, juula ɗiɗi, woni 12. En wowlaari fii alansaraamu, ɗen ɗon ko feereeje. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki wo, "Rahimallahu imra'an salla arba'an qabla al asri," aw kama qala. Wo yo Allah yurme on neɗɗo kala juuluɗo darɗe nayi ko adii o juulude alansara. Ɗen ɗon ko feereeje non. Riwaaya on ka fana, no woodi nokkeeli goo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam juulayno darɗe nayi ado ɓe juulde fana, ɓe juula ɗiɗi si ɓe salmini, ɗon tun woni jeego. No woodi riwaaya goo ka ɓe juulayno ɗiɗi ado fana on, ɗiɗi kadi ɓaawo fana. Kono ɗen ɗon ɗe fof majje ko ɗe sunna. Si a juulii ɗe, hiɗa mari baraaji, Allah mahande suudu ka aljanna. Si a accii ɗe, ko baraaji woni ko perduɗaa, kono a jogaaki bakkal. Lanndal aranal ngal non. Lanndal ɗiɗaɓal ngal ko yowondiri kon fii ka sonnaaɓe yahugol ngol iidi. Si tawii sonnaaɓe ɓen hino woodi saare goo ka ɓe yahata iidi ɗon, nden ñannde yo ɓe accitu saare ka ɓe woni ɗon, ɓe yaha e nden saare ɗon, ɓe juulira iidi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe yamirayno hay sonnaaɓe wonɓe e fiilaade ɓen yo ɓe ɓorno conci maɓɓe haa moƴƴa, ɓe laɓɓinoo haa moƴƴa, ɓe yalta. Nden ñannde ɓe yaha ka iidi. On anndi iidi ka juuletee tigi tigi hara wonaa Europe ɗoo, naa e nder juulirde. Ko haanaa juuleede ka ladde. No anndirɗen non ka meɗen hara ngeru no waɗaa nii ka buruure, ko ton yahata fuu fotta. Nden ñannde mo ɓee no haani ɓornaade conci, yalta kadi ko ñalaande welo welo wonande enen julɓe ɓen. Ɓay haray ko nde laabi ɗiɗi e nder hitaande nden, saare ka wonɗaa ɗon, si waawataa newaade ɗon, eɓɓan, ƴettaa oto maa bus maa transport en commun, yahaa kala ka sonnaaɓe ɓen waawata yahoygol juulugol ngol. Si tawii ɓe waawaa juulde, ɓe juula. Si ɓe waawataa, yo ɓe ɓorno moƴƴa, ko ñalaande welo welo, ñalaande yawmu aklin wa shurbin, ko ñaama yara woodi nden ñannde. Haray ko hikkii ɗon lanndal tataɓal ngal ko fii duppugol ngol, ƴettugol ngol, haray gaz on. Haray ko bonnata korka ko kala ko naati, wonaa kala ko yalti. Si tawii so pompii on gaz ɗon, himo felliti pellet, o hewtoyay ka nder reedu makko, haray bonnii mo korka kan. Haray ko honɗum waɗɗii mo? So waaway tenugol, hoorugol ngol, hara o pompaade hewtoyi ka nder reedu, haray yo hooru. Si tawii o anndii ɗum ɗon pompaaka, o waawataa tenugol hoorugol ngol, haray o kontaama e nawnuɓe ɓen, haray yo taƴu, o yoɓitoya ñallal ngal, so waawoyay yoɓitoygol ngal, si suumayee o feƴƴii. Si tawii o anndii o waawataa yoɓitoygol, ɗum ɗon ko continue ɗon, en toranii mo Alla taw cellal. Haray ko honɗum waɗɗii mo hannde kay, ko Alhaji Usman maaki kon, haray waɗɗike mo hannde kadi etugol. Wallahu taala alam wa alam. Aywa, jooni lanndinooɓe ɓen buy, men alaa jonnde men ɗon hannde kadi, jooni ko ɓe lanndaaki ɓe, ɓe woni inwannaade, parce que raɓɓini to ɗo woni, haray leer men o battike, inchallah. Naam, ƴettanen ɓe ɗatu jooni lanndal maɓɓe ngal. Naam. Eyi. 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 Lanndal lamal ngal, ɓee ɗoo maaki, min non heɓii lan train. Min non ka train, mi fuɗɗii juulugol tun, contrôle on ari. Kono Allah walli ari ko woɗɗitaaki, mi ƴetti ko mi wallini yeeso ɗoo, mi continue ko mi woni kon. Donc, ɗoo non haray min, ɓay ɗon min haray, a innay ɓe pullo Fuuta, a innay so a duɗɗaaki a ƴuwotaako. Haray fii yeeso, on tigi anndi contrôle aray, a faalaama le juulde, anndaa l'heure mo arta, yaltin ko wallina yeeso maa ɗoo. Si o ari, ko wondi on ko a yoɓi, ko honɗum wonɗaa waɗde, ɗum naata e makko ton. O lanndaaki, o lanndaaka ɗum. Mo waawi ƴettude kun ɗon, o pika, si ko pikugol ma, o ndaara, si ko yo ndaaru, tawi si ko woni valable ka. Haray ɗon ko non warrete, parce que min heɓii lan. Ɓe ari tawi mi fuɗɗike juulude, kono Allah walli ko hor ɗoo ko woni. Tawi na mi taƴay e télé kadi, tigi tigi on, mi ƴetti ko mi wallini ka warta mum yeeso ɗon, o ƴetti o piki, o wallintini ɗon kankadi. Donc haray waawi gerdugol, inchallah, haray ko lanndal labangal, parce que on julɗo fof eɓɓan piiji ɗin. Haray jooni ko wonɗen sakkitorde ɗoo ko piiji ɗiɗi. Yum ara nun ko, en yewtino yewtereeji buy, alhamdulillahi, ɗen anndi neeniraaɓe meɗen ɓen, hiɓe wondi e meɗen, ɓe seenoto kadi ɓe turboyan boyri. Haray ko wasiye gooto wonde wasiyaade hannde kadi lannde ɗen yaafo ɗon, haray mawɓe meɗen ɓen hiɓe mari hay kadi programme goɗɗo goo. Eɗen kadi ɗen mari programme ji kadi wonɗi Bruxelles ɗon, haray hannde ko début on, inchallah, haray meɗen tori ɗum ɗon na premier na dernier. Haray en continue ay ɗum ɗo si Allah waɗi hay si suuman feƴƴi. Haray ko annditinten ko piiji piiwun ɗiɗa e aranun kon, ko wondema neeniraaɓe meɗen ɓen e weltanike ɓe. Ko wasiye men enen worɓe ɓen e maɓɓe, ko en anndu enen ɗo jooni ɗen hoori, kamɓe kadi ɓe hoori. Si wonii ɗo jooni futuro ɓattike, enen en ɗaatay kamɓe Allah yeɗɗina ɓe. Parce que ko kamɓe Allah halfini suudu ndun, halfini ɓiɓɓe ɓen, ɓe waaway dankade booboy koy, ɓe moƴƴinora mboyri ndin ɗon kadi. Haray no ko honno mi yamirta hoore am, mi yamira en enen ɗo, ko ɓe sonnaaɓe en anndu Allah subhanahu wa ta'ala luɓu en ɓe. O waɗi piiji ɗiɗi hakkunde men. O wi'i ko mawadda e rahma, ko giggol e yurmeende. Ko ɗum o woniri hakkunde men. Si ɗiɗo ɗiɗi alaa, haray couple on fota. Giggol e yurmeende. Ɓeyngu ma, si a yiɗii mo, ko yo a yurme mo. Si a yurmaama mo kadi, ko a yiɗu mo. Si tawi a yehi ñallal ngal fow, ɓeyngu ma noddataa ma wi'a ko honto wonɗon, ɓe hara mo anndi leereeji ɗi gayntaa ɗin, leero ma on feƴƴi o noddaali ma, anndu haa jooni no manki. An kadi melle, si ko debbo on yehi ɗaga suudu ga, aɗa anndi o leer ɗo o alaa ka golle, woni leero on feƴƴi a noddaali mo, anndi hara yurmeende manki ka. Kono goonga ko ceernoojo wi'no wo, si tawi a yalti sonnaajo on arte ɗo a inni bareeru wopano, inna hanno tawara ko ɗi jeɗɗi. A anndi ɗum hara yurmeende alaa ton. Donc, yo taw hara hiɗen yurmaaɓe. Donc, si ɓe seeni jooni ɓe heɓii gol e doole ɗen fii defugol ngol, haray ko mi yamirta hoore am, mi yamira en, kala ko ɓe ɓannono en futuro heewi ko en anndu ko enen maɓɓe ñallidi ga. Si sukkar manki, na ya wi moodi o e ma sukkar wela, ɗa anndi ɗa mo hoori. O ɗum ɗo no metti, no wuli, lanɗan no harti, no ñama ko no waɗiri ni, no miijito an kadi ko a wonno waɗde, si ɓe moƴƴini, a moƴƴini ɗo fof, surtout ko yanga tampinta ɓe ka cuisine ɗon, e norngal e muɗum e sunnitagol, e wondugol e ɓikkoy ko déjà no gasa worɓe ɓe ko hara ɓikkoy koye wallataɓe kadi. Ko tawa ɓe wondi e ɓikkun kuy ɓe defude kadi. Ɗum ɓanndo e ɗon joɗɗa wiigol sukkar welaali, ɗum ɗo no manki, no waɗi ni. Haray en torondiri, Nelaaɗo sallam ɓurɗo teddude tagore, o wallayno sonna makko ɓen yewragol mboyri. O wallayno ɓe yewragol ngawri, o wallayno ɓe defugol. Haa si leere juulgol yoni, ɓe yalta ɓe seeno. Donc, o ɗo ɓuri moƴƴude tagore. Haray ne kadi ko en wallindir enen sonnaaɓe ɓen, tentinii ka suumayno haray ɗo mari baraaji. Ɗum woni goo. Ɗiɗi on, ko men faala e innde mawɓe men seyniiɓe ɗo ɓe fof, e innde seyniiɓe ɗo ɓe fof. Alhamdulillah, Allah waɗi en ɗuuɗii ɗo. Men anndaa hari si no ga e si alaa, kono haray ko men ɓurta ɗon lanndaade, inchallah, ko en ndaar no heɓiren e local on ko kun fanɗi o. Kun local on, en waaway mooɓondirde, hay si tawi ko chambre gooto heɓuɗon. Wallahi, ko kuɗol mawɓe inni ko kuɗum tuggete haa leggal heɓo. Geren heɓan local on ko kun fanɗi wo, mo kala contribue, wi'a min kadi mi waɗay fii ka Allah waɗete, fii ka Allah rewe. Kun chambre on kun fanɗa. Si ko samedi e dimanche, en lontindira e paykoy koy ɗon, si tawi heƴataa fof, waɗen leereeji, leereeji. Leere 2 ɓee ɗo ara jannga, leere 2 ɓee ɗo ara jannga, leere 2 ɓee ɗo ara jannga. Sonnaaɓe kadi jannga ɗon, worɓe kadi jannga ɗon. Si en janngi jooni, en ɓurta yaajinde. Kun chambre o yeway ɗon haa ñande ko tawa ko wonti salon. Ñande ko yohay ɗon haa tawa mo mooli, o wooli fii soodugol fii suudu. Kono fanni fuɗɗaaka, haray no metti fii. Haray ko ɗum men faalaa na yen waɗon anndi mo mahi ka hoore weeyo, ñande o ko yanugol ka. Kono si en waɗi fondation mo jooni, en heɓi ɗo local ko kun fanɗi o, en heɓi ka paykoy koy jannga. Si koy ɗo ko amaana e meɗen ni. Allah lannditoyten, so yenen no hannde ɗen jooɗi ɗen woola fii lislaam ko parce que moɓɓe wakkile no hayne faamude. Ɓee ɗo noon si faamaali ɗo hannde kamɓe ko worɓe woni jannooɓe ko hiɓe faamude koy. 24 sur 24 hiɓe wondi. Ko samedi dimanche wondude, ko goonga ko sayfe maaki ɗo, ko tawa kadi hay findingol ɓe samedi dimanche ko problème. Wiyaa ko ɓe ɗaano, hiɓe ronki. Donc ɓe faamaali l'islam, ɓe faamaali jikku meɗen o, ɓe faamaali aada meɗen o, haray no metti fii yo ɓe continue ɗum ɗo ɓe duwano e ɓaawo meɗen. Haray geren ndaare no ɗum ɗo waawa heɓorde ɗum maximum possible. Onon wonɓe ga ɓe jonnindiron juuɗe, gooto kala wiya ko kañum ɓurata waɗde. Anndi toon so waɗi ɗum ɗo, hay si feƴƴi e meɗen ɗo janngo, so yii hannde ɗe ngarde waɗa ɗo ko ɓay woɓɓe goo waɗiino ka. Ɓay ko ngo yiino mawɗo hino yaha, hino o yehi haa o yiino turike. Mo jogii leggal mo yode aawgol, o inni mawɗo, an non ko ɗum aawanta ngal leggal ɗo, a nawyi jooni haa turike. Est-ce que ngal rimoya ñaama? Mawɗo on inni wo woɓɓe goo aawuno, wo ko ɗum men woni ñaamude, men kadi men aaway fii yo goɗɗo goo ñaamoy. Awa enen kadi ɗo hannde hay si tawii na enen juuloyta toon, na enen yaññinoyta, kono si ɓiɓɓe men tawi ɗen mari fondation, parce que enen ɗo en hewtii taw ko na wonde ko koɗu arde. Ñande o non en fokkiti, kono alhamdulillah, mi sikki tun jooni ko keesuuje ɗe woni hewtude. Ñande o non en fokkiti. Haray wakkilo ɗen, neeniraaɓe ɓen wo onon worɓe ɓen, e mawɓe ɓen e sukaaɓe fof yoninde juuɗe, ndaara no heɓiron local um e Luxembourg ɗo. Ndaare no heɓiren, hay si ko lewru kala, inchallah, so waɗi hito ber ko min hunnanta kon, en aray wallindiren, waɗen yewtere nde wootere, ko lutti kon, onon kadi wonɓe gaa ɓen wallisoɗon. Meɗen anndi haray no woodi gaa ceernooɓe ko woni, ɓay tun si woni chauffeur on na fof doginta, meɗen anndi haray no woodi gaa ceernooɓe ɓurɓe men, menen jooɗiiɓe ɗo ɓe, ma hara meɗen feppide e alluwal, hara ɓe waaway wallitaade. Kono fannii non wi'aaka ko ɗo janngete, on anndataa ustaas ɓe, ko ustaas ɓe no nder gaa koy. Kono noon na fof jaɓata wiyde ustaas, parce que si tawi ustaas faalaaka anndeede ko ustaas, o annditetaako sina ñande heɓi ka ɗum waɗe. Mi tori kon gere ndaaro ɗum ɗo heɓora, hara min ko ɗum ɗo woni o wasi am, haray darnde waɗoɗe, haray jooni ko hikki ɗon, inchallah, haray ko ɗen jonnutude mawɓe e meɗen gaaɗe, onon gaaɗe Luxembourg gaaɗe, haray ko e innde mooɗon, inchallah, haray ko waɗana en du'aaw, sakkitoren kadi mawɓe meɗen ɓe, haray ko mawɓe meɗen Alaji Samsi Ba, ko kamɓe woni mawɓe meɗen e denndaangal ko woni Guinée, ko notori Belgique, ko fewndo ɗo, inchallah, haray ko e maɓɓe wondi ɗo. Gila suumayon dari ɗo, ko menen maɓɓe woni dogudude. So on tinii ɓee ɗo waala e hakkundeeji meɗen, enen ko anndude mawɓe wano ɓee ɗo, ko ɓe weɗɗitane guri baali, ɓe dewtane ɗo dapi, ɓe ɓannane tinnoore, ɓe na ɓe fowto. Kono so yiyano ɓee ɗo no dogude, no iwtira ɓaawo ɓikkoy muɗum, holli ko yankinaare. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓanto ɓe ka galle aljanna, yo Allah ɓeydan ɓe daraja o, yo Allah moƴƴin battane ɗen. Onon kadi seeniiɓe ɗon ɓe fof, mi weltanii kon. Sonnaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko piiji nayi watton, jowi on naɓon hewton aljanna. Ko yo on ɗofto, ko yo on reenu julde mooɗon nden, hooron lewru suumayee ndu, aynon hoore mooɗon, teddinon moodi mooɗon, ɓe maaki jowi on ko aljanna woodani on. O anndi kamɓe ɗuuɗa satta ka. En torike Allah, yo Allah wawnu ɓe ɗum ɗo, yo Allah wawnu ɓe ɗoftaade moodi maɓɓe. Problème ji ɗin ka galleeji, yo Allah ittan en. Haray noon ko en yamondirten ko fof ko yo muñño. Gorko on wo debbo o, si muññaaki en waata wondude ɗo. Si en ƴetti sariya portoɓe en, en acci sariya Allah o kadi en wondata ka cuuɗi. Ƴetten sariya Allah waɗen hakkunde meɗen, annditen na ka justice okkindirɗen, na police okkindirɗen, ko juulɓe ɓe okkindiren. Si jogondirte, jogondire ka cuuɗi, si sertete, serte ka cuuɗi. Ko ɗum woni ko torɗen, en toraaki yo serte. Haray min hattawa ɗo, mi towni konngol e mooɗon, haray yaafoɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.